ɗo namdiɓe wonde so a yiɗi heɗade vocal neɗɗo taw jomum anda heɗima hono mbatta. Toɓɓe tati gonde dow ɗo ɗe mematen. Toɓɓe tati ɗo mematen. So en memiɗe naten nder majje. Se en nati nder majje naten paramètre men ɗo. Paramètre naten ɗon. So en nati ɗon se memi ɗon memen ɗo kile ɗe gonɗo. Kile ɗe gonɗo enen ɗo kile ɗe gonɗo naten ɗon. So en nati ɗon memen kannaro wonɗo. Kannaro wonɗo naten ɗon. Se en nati ɗon ewa naten ɗo memen ɗum. So en memi ɗum tan se en memi ewa haako nyebbe ngel tan hay wonti daniyel. Wonti daniyel woni hayso en mbaɗi vocal sa waɗi kam vocal so mi heɗima a andata mi heɗima hollat tan komi suwa heɗoto. Joni noon les ɗo ɗo bindol gongol ha les ngol golin ko code golin bindol kongol code wonɗon sa yiɗi wadde whatsapp ma hen code tawde neɗɗo naati fof tawan hen code fiɗin memen ɗo memen ɗo ɗo so en memi ɗon enen ɗo so en memi ɗon woni udditima udditima joni holla yo en mbaɗi fiɗin takkin fiɗin ɗo waɗi so mi waɗi so mi memi ewa dow o e bindol gongol dow ngol ɗo hollata konde jaltum fof ewa kodo arta hen mo hojom goto wonɗo woni imminete wonɗo ɗo hollata ko so mi yalti e whatsapp fodde ko hojom fodde minute kodo arta mi ɗo ko 40 minutes mi yalti fodde 40 minutes kodo arta joni mbaɗimi ko hono kowal e jaltum fof kodo arti kodo arti joni memi kodo ɗo ko kodo hollata ɗiɗo fof ɗum ɗo fof ne nafa ɗum ɗo ko ɗiɗo bindi fof ne jogii ko ɗi kalata gonɗo bindol so tawi ko ɗo ɗo profil photo profil windi ɗo nen ɗo so tawi ko ɗo firti ko sa memi ɗo sa memi personnel ɗo woni wana neɗɗo fof yiyata natal maɗa natal keftinirgal maɗa woni profil o ɗo wana neɗɗo fof yiyata profil maɗa ɗone ɗo ko ɓe gonduɗa ɓe yiyata kakam ko hay goto yiyata tati ɗo ko ɓe gonduɗa ɓe komo jokkodirɗa tan yiyata eyyi ɗo ko yimɓe fof ɗo mbaɗmi joni ɗo ko yimɓe fof arata noon kono woni yimɓe fof sa jolama itta mbatta ha les o ɗum woni ɗo wona yimɓe fof jiyata profil maɗa sa waɗi ɗo contant ɗo ɓe kaldata ɓe tan ɓe gonduɗa ɓe ɓen tan jiyata profil maɗa eyyi kadi ewa gueɗel gongel ngel woni ewa sa yiɗa wattede dental aɗa yimɓe woɓɓe nan ɗon battete dente tawa wela ɗo natata hay ɗo groupe o windi ɗo mema sa memi ewa mema gonɗo les o ha les o hay gonɗo hakkude ne waɗa ɗum mema gonɗo les o yimɓe ɓe gonduɗa ɓe yimɓe ɓe gonduɗa ɓe sa yiɗa ɓe battuma e dental dow ɗo memata gofini dow ɗo sélection o woni waɗaɗi fof boɗeji so waɗi fof boɗeji e mema ɗo woni ɓeɗo kam hay goto maɓɓe wawa wattudema e dental so tawi ko ɗon woni ɓeɗo hay goto maɓɓe wawa wattudema e dental ɗo noon ɗo kadi komo jiɗɗa wattuma hen tan wattatama noon kontan windi ɗum noon ewa koma mbaɗon essayé tan gandon hono waɗirte
ɗum kollet tan seeɗa seeɗa. Hunde fof wawa wiyede ma waɗe e WhatsApp ma wana noon aɗa wawi chanjude tawi a pasani WhatsApp ma aɗa wawi wayno gostoɗa tan mbatta hen tongode maɗa hesere nde tawa ittani WhatsApp o enen taw yimɓe ma ɓe kaldanɗaɓe foof tawa sertani ma. Sen naati ɗon so en naati changede numéro ɗo e ngol bindol so en naati e maggol ngol so en naati bindol ngol e hollata men ko ɗum ɗo naten ha ayi hollata men mbaɗen tongode numéro de téléphone mbaɗen tongode hinde nde dow mbaɗen tongode hesere nde less so tawi tongode hinde nde ko leydi to ndi wawi wonde foof mbatta hen ko jelde mum ayi soko leydi Côte d'Ivoire mbatta ko jelde Côte d'Ivoire e mbaɗa faw 225 woni 225 indicatif Côte d'Ivoire soko tongode ɗimmere nde ko nde Mali e mbatta ko jelde Mali mbatta ko jelde Mali less ɗo nden dewna hen tongode hesere nde jogata wadde tongode hesere nde kala indicatif leydi wondi leydi ndi wawi wonde foof ko indicatif leydi ndi mbatta hen hinde nde ko indicatif leydi mum mbatta hen voilà hesere nde mbaɗa hen indicatif leydi hesere nde tongode maɗa hesere nde ayi on sa memi ɗo tan holla min kam mi yiɗa way wostade ni tongodam kono sa memi ɗo hollat eyi holla aɗana change numéro voilà ɗum ɗon ko hunde fof waweden holle vidéo ɗo ko code sécurité ɗo ko code mbatta hen kono min kam wonno mi waɗi hen code inen ɗo ko code mbatta hen ɗo kadi ko code wiyeteno ɗo vérification ɗum windi ɗo ɗonne ko code min horan kam enen ɗo ngol ɗo bindol min kam mi waɗi ɗiɗo fof ko ɗum e less o on ɗon o momtan WhatsApp o ha laaɓa ngol ɗo bindol kam ngol momtan WhatsApp o ha laaɓa ngonin kam ko ngol dentatengol woni yimɓe ɓe ganda ɗo joni ɓe watta ko ɗum ɗo mbadidi mbayla gonka ka mbatta ɗum wayno jamma walla ñalawma ni so en naati ngol ɗo bindol enen discussion so en naati maggol memen semɗo nin ayi ɗo so en naati ɗo joni holla WhatsApp am o yo o rawnu ayi 𝗪𝙗𝗏 nin ɗo ko somme ɗo ko 𝗪𝙗𝗏 ayi 𝗪𝙗𝗏 o memi en pi okki ayi holli WhatsApp am o rawni ayi holli o rawni joni noon en duttoto mbatten yo niɓɓit mbayka jamma naten discussion ɗo so en naati ɗon awa memen semɗo enen ɗo ayi so memi ɗo en naati tan e memen somme ayi ɗo woni wonta e jamma e niɓɓere so en memi ɗon enen a yiyen mbatti ɗo toɓɓel ngel memen ok woni eyi memen eyi ɗo eyi woni wonti niɓɓere nene wi ha ma less ɗo noon less ɗo police windi ɗo enen ɗo less ɗo ɗo ko mawninan bindi ɗi walla mbaɗa tokoy sa welama ɗi mawna kadi ayi sa welama wona bindi mbiyon kon tokosol bindi nder WhatsApp to sa naati tan a waɗi essaye a yiyat a andan no waɗirte